Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heɗiiɓe renndaaɓe nguurndam, banndiraaɓe fulɓe, on calminaama ɗo mbaawɗon wonde e jookli winndere nde kala. En calminii gila e baaba en haa e baabateeɗo haa e bambateeɗo kala, gila e baɗatunooɗo tetti haa e tettanɗo hoore mum koyɗe, gila e debbo, gorko, boɗeejo, ɓaleejo, ɓutto, cawɗo, njool, daɓɓo, mawɗo, suka, salminaama ɗo salmintee, weltoo, weytooɗe. Yeewtere men nde ngoowɗen addande renndo ngo kala e sahaa, tawa noon ko e senngo men YouTube. Oɗon ñaagaa noon, onon kala, kala e mon jiiɗo vidéo o, yo waɗ partagé, waɗa abonné, so tawii waɗaano abonné, waɗa commenté, waɗa like, ɓoƴƴa e notification, mbele kala vidéo mo mbaɗɗen ne waawa heɓde ɗum no haanirta ni. So ɗum ɓenni, hannde njiɗɗen yewtude ko e jokkere enɗam. Nde tawnoo eɗen nana annduɓe ɓe ne mbiya, enɗam ne tagaa haa paari nde sali tellaade. Geno wi enɗam tello, o wi alaa mi tellotaamo, mi tellotaako. O wi hol ko hatma tellaade? O wi ngañmi ko tellaade mi taƴe. Allah wi enɗam tello, kala taƴƴo mo mi taƴa balɗe mum, kala jokkuɗo mo mi jokka balɗe mum. Wadde noon enɗam ko huunde tiiɗnde. Enɗam kadi ko ma reene, enɗam ko ma feewne, enɗam ko ma yuɓɓine, yuumtine ne haanirta ni. Kono hannde heewiiɗo enɗam fotnoo ñooteede, kono ko ɗoon taƴaa. Gila ɗo bannge dewle, haa e ɗo bannge ngondiigu, haa e ɗo bannge jiidigal. Mawɓe nden noon ɓurnoo waawde jokkude enɗam e ɓe hannde ɓe. Nde tawnoo hannde so tawii neɗɗo anndaniima tan heewi ko jooɗoraade ma. Ko aan yardata kafe, ko aan tigi rigi haa jooni wotortoo, ko aan hirtortoo, ko aan jooɗortoo e grand place uji. Tawa noon so tawii ƴeewaama hay asko mon juutata, taw ko bannde mo nganndanɗaa hoore ma tigi rigi haa jooni ko ɓadiiɗo ma, mo njiiduɗaa asko tigi. Ko oon heewi bonnude ma, bonnita innde ma, ɗo fotnoo tigi rigi haa jooni waɗde ma défendre. Heewɓe noon njiɗaa, hay sinno so tawii ene ñaama cekiri, njiɗaa anndaneede ɗo keɓɗe mumen tolnii, nde tawnoo oon ganndanɗo ɓe ɓe keɓɗe mumen tolnii, ko kañum jooɗorto ma e jeere, hankanta wonti jeere yeeyeteende e nder jeere kala garɗo yeeytoto. Yonta hannde o, eɗen nganndi ko noon woni no woori, kadi ko noon woni no woniri. Eɗen nganndi jo fof aɗa wonda e neɗɗo ne jalan ma, tawa noon o yiɗaa ko malat ma, o yiɗaa hay ko manat ma, o yiɗata tan koko nuskintu ma. Nde tawnoo mbiɗen ko ñiire na ranndi wi tal, kono taari ɗum ko ƴiiƴam woni ɗaɓɓude. Ɗoon keewmi wiide won mo na jaamna jawdi mum, wona horsinde ɗum ko haa fayna ɗum, dañana ñaamri ɗum. Ko haala haa heewi woni ɗoon. Mawɓe nder ne jokkirtunoo enɗam, mawɓe nder ne pellitnoo jiidude nde, ne pellitnoo jaggondirde nde, ne pellitnoo jokkondirde nde, ne pellitnoo ittondirde kumpa nde, ne pellitnoo yiɗde waawde nguurndam, ne pellitnoo tigi rigi haa jooni anndude so neɗɗo jaggaani ngal mum jaggata ko ngal janangal, so neɗɗo jaggaani banndum jagga tigi rigi banndiiji. Hay tataaji ɓe mbaɗata ɗum e nder galleeji maɓɓe, miiruuji. Ɓe mbaɗata ko kalase, tawa kalasal ngal ene lesɗi, ñasse kooce, haa ko nganndanɗaa hoore ma eɗen nganndi jawdi waawaa ɗo ɓennude, kono kam so tawii a woni e nder galle mon o, aɗa sooynoo bannde, kala ko heɓtii ɗum jam e jamalum aɗa anndi. So tawii a anndii junngo mum yettaaki keeci mum, accaa haa jamma jannga jeenga, ɗo nganndanɗaa hoore ma ene heewi sutura, leema ceŋalal haa heewa gawri na waɗa ɗum. So tawii ko gawri makka, walla so tawii ko gawri suuna, walla so tawii ko gawri samme, ngam yo wallitoro. Walla so tawii a fattini, tolnira ɗum tigi rigi haa jooni bool, walla mbiyen taasa. So tawii a fattini huunde uuri ɗum, aɗa anndi ɗum ɗo tigi rigi ɗawre nani heen, nawana joomum ɗawtina ɗum. Mawɓe nden nganndat ɗum ɗo ko fodde ka poɗɗo waɗde. Enen nganndi wonde a alaa nde mbaɗirta ɗum, mbaɗa fenaande jokoore enɗam. Joomum ene jogii, itta, totta on mo poɗɗa waɗande o, so tawi ko ese. Walla so tawi tigi rigi ko mawne, walla so tawi ko miñe, walla so tawi ko joom suudu ma, wiya, "Aha, ɗum ɗo de ko kaari tottuma," te ne waɗata ɗum nde, on mo wi ko kañum tottuma o tinaani mata hen. Ko fenaande jokoore enɗam woni ɗon. Mbindane hen baraaji taw mbindantaake hen bakkaat. Kono hannde mbele ɗum ɗon ene woodi e nder société men, banndiraaɓe musidɓe? Wona fulɓe fof noon njaadi gure nayi, en mbiyaani koko natti haa laaɓi. Kono sa dawri yiilude ɗum, aɗa waawi taaɓaade gila subaka haa hiira tawa yiyaani. Nde tawnoo koko ŋakki. So tawi huunde watti yiiloyeede kay, tawata koko ŋakki. Kono hannde en njii kala dañɗo hade mum maade huɓeere miijoto ko waɗde tata. Tata ka sonno haaɗano toon ɗon, kono waɗata heen ko hotto butelaaji, waɗa heen pontooje e nder oɗon tuma. Kono hay sinno so tawi tigi rigi neɗɗo yiɗi diwde tata ka, faya e nder galle he heɓata. Dame galle ɗe, nden wonno ko palal. Palal ngal addani ɗum waɗeede ko mbele bamɗi ne mbasa naatde walla jawdi ne wasa naatde, kono wona neɗɗo kam. Neɗɗo kam so taaɓiima palal tan ɓennat. Walla waɗe kono wiyee lajal. Kono hannde ko baafe jamɗe mbaɗetee ɗoon. Waɗa koros dow, waɗa koros hakkunde, waɗa koros les. Njiya joomum fattina, ena anndi on mo ngannduɗaa ma kalasal galle mum, fawndire haa jooni tata ga, aɗa anndi so ene jogii, aɗa anndi kono hoddiiɓe, so alaa kono anndi, so fattini aɗa anndi, so fattinaani aɗa anndi e nder oɗon tuma, ndefa ko heewi, ñaama kedda, ndokka ɗum jawdi, walla waala ɗon ufa tolnira ɗum gaɗa galle. So hiraande waare galle ka on ɗawaaɗo, hiraande kala nde waale gallo, banndiraaɓe won ɗawaaɗo, eɗen nganndi ɗum ɗon. Hiraande so waale galle won ɗawaaɗo. Nde tawnoo ɗon ɗo ñaamɗa haa karɗa ɗo, won baalɗo fawde junngo mum e reedu mum haa weeti. Reedu ene harƴita ngam heege. On hay sinno heɓiino, hay sinno ko gosi, tigi rigi yaratno. Heege ene haɗi ɗum ɗaanaade. Tawa aan noon a ñaami haa reedu ma heewi, a haddi, a hippi bool, so weeti aɗa jogori tolnude ɗum gaɗa galle, walla aɗa jogori rokku ɗum jawdi ñaama. Ko neɗɗo wullata ene jogii, ene jogii, ene jogii ko fof tawata ko finiraani rokkirde ɗum. Nde tawnoo so a finiri rokkirde ko njogiɗaa ko, ñande heen hay huunde alaa ko waalata e poos ma. Wonɗo neɗɗo wiyetee ko moƴƴo noon, kono wonaa moƴƴo. Alaa ko njiɗu ma woni e makko. Nde tawnoo fodde nde neɗɗo foti waɗde nde, so waɗaani ɗum ɗon e nder oɗon tuma, wonaa moƴƴere. Aɗa wonde e ɓiɓɓe bamma en, a waɗanaani ɗumen. Aɗa wonde e jinnaaɓe ma, a waɗanaani ɗumen. Aɗa wonde e hoddiiɓe ma, a waɗanaani ɗumen. Aan ko ma njalta e nder galle tan, e nder oɗon tuma nde mbaawa waɗde. Te saɗa waɗa, tawata ko aduna Allah o fof ene ndaarma e nder oɗon tuma. Ɗum aan wonaa moƴƴo. Njiɗɗa ko njiyee kam, walla ko njiɗu ɓeen wone ma. Kono noon so tawii neɗɗo ne wiyee moƴƴo, wiyetee yara ko banndiiko en ceetti. Ɗoon mbiyatmi ɓe neɗɗo ñawata rokkirteeɓe so selli yo wonde mumen. Moni kala yo faam aduna ko mboomri, garɗo kala ƴamat kono hay gooto resata. Sabu mo wiima humana aduna sudda, eɗen nganndi tampere hoɗiimo ɗum. Mo hurtini aduna dambi kala sañji ko musiɗɗo mum tigi. Banndiraaɓe, tinnoɗen e jokkere enɗam. Tinnoɗen e jokkere enɗam. Kono noon ɓuri waawde taƴde enɗam hannde ko dewle ɗe. Jinnaaɗo ma yiɗante bannde, mo nganndanɗaa hoore ma ene anndi ɗum ɗo ko jokkol mum, waɗa feere haa joomum en ndesondira tawa gilli ngalaa ɗoon. Te neɗɗo rokkete feewna tan koko yiɗi. So tawii gilli ngalaa ɗoon yaha haa nder hakkunde mon wonta piile e ƴettooje, aan njaha kaalna jinnaaɓe ma e nder oɗon tuma, oɗo kañum ne tigi rigi haa jooni yaha haalan ɗum jinnaaɓe mum, jinnaaɓe ɓe piiltondira tawa kala ɗo kawri e nder oɗon tuma wonta ko malli. Ceeriigo waɗa hakkunde mon, fonnoo tan ko haadde hakkunde mon, wonta famiiji ceerti, enɗam taƴi boni. Ɗum waɗi heewɓe mbaɗaani choisir reseede e enɗam mumen walla resde e enɗam mumen. Nde tawnoo yonta hannde o, eɗen nganndi, natti wonde yonta ndeen. Nde tawnoo yonta ndeen ko yonta gertooɗe. Gertooɗe kañumen ngardoto, coppi ɗi ndewa heen. Kono yonta hannde ko yonta kankaleeje. Kankaleeje ko coppi ɗi ngardoto, kañumen ndewa heen. Banndiraaɓe, ɗum ko yeewtere yaajnde woni ɗo. Kono noon haade ko e nder YouTube fayi, eɗen mbaawi waɗde ɗum doge doge. Ngarten heen so Allahu Laamɗo jaɓi. Ɗum noon moni kala yo jaggu ko mum ko, jokko e ko mum ko, watta e ko mum ko hakkille. Nde tawnoo kala mo jokkaaki ɗo foti jokkaade ɗo, so a reenaaki, moni kala jokka ko foti jokkude ko, njiɗaa jokkude tawa ko njiɗnoɗaa jokkude ko jokkitiima. Yo Allah hokku en yiɗondirde, e jaggondirde, e jokkondirde, e laaɓondirde ɓerɗe, e waɗdude juuɗe e faandu, e heɓde e maw maw, mbele hujjaaji fulɓe kala ne mbaawa yoltaade. Ɗum noon, banndiraaɓe, koko ñaaginoomi e arwaniinde yeewtere nde, yo on mbaɗ partagé, mbaɗon abonné, mbaɗon like, nde tawnoo eɗen manki finde, finande réseaux sociaux o. Kono mboɗa yenana kala ñande pinanɗen réseaux sociaux o, kala ɓiɗɗo pullo jogiiɗo chaîne, wona abonné ji kam tigi rigi haa jooni woyata. Nde tawnoo eɗen jogii ko kalɗen, eɗen jogii culture générale, alaa ɓurɗen ɗum ɗoon. So tawii ko ɗo bannge, kono wiyee ganni e coñce e fina tawa, alaa ɓurɓe fulɓe jogaade ɗum ɗoon. Te sukaaɓe heccuɓe hannde ene mbittani leñol ngol, ene nganndani leñol, ene nganndi ko société o wuurate ko. Nde tawnoo ko yonta fof e yontaaɓe mum, yontaaɓe fof e paandaale mum, kono huumnanta tigi rigi jamaanu ɗee ɗoon paandaale ɗe njogii ko yontaaɓe hawruɓe heen. Ɗum noon, ɗum ko enen. Mi salmini on, mi juurima on. Yo pulaagu yaaru yeeso. Allah ɗacci leƴƴi ɗi fof, yo Allah ɗaccan en leñol men tigi. Woto leñol men jaas leƴƴi goɗɗi ɗi. Yo leñol men ɓuur, nde tawnoo yiɗande hoore mum wona añande banndum tigi. Giɗo mon, sehil mon DJ Dou, Alliance Tiitonde Leñol Fulɓe, rewnoo ɗo tigi rigi yewtande on ko fewte e jokkere enɗam. Yo Allah rokku en waawde jokkude enɗe meeje men.